بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. في يوم الاثنين. نعم. كنيالوما التيني. نعم. كان ونيكولاتي على الخروج جلتكل. نعم. نلال يلتي مكة كنيال التيني. نعم. كما كان الدخول ونون كي ونيكونات قول مكة. نعم. كمدينة. نون كي ولستين باء. نعم. هاي أن باغنغال. فيه كوي التينا نومي والكاسكتينا. نعم. نيالوما التيني ونيالوما مكة. نعم. أبي دولار. نجينا. نعم. من هجر الأسود نو فادم ده. نعم. في يومه العالمي. نعم. ونيالوما مكة كتي. نعم. وين كيلو ماي. نعم. ودالتين كوالتين مكة. نعم. عام 53. نعم. كتاني شابان دي جوي مكة إتاتي. نعم. وبياري ديلو دوبي بانا وندو دبي. نعم. ونو يلتي مكة. وندي بمن فدا به نفسه. نعم. بنغندو دا صوتي هورمو. نعم. في الغاري إبيمبو أو. نعم. زي الغسمي. إبيمبو جم نيبري. نعم. غسم كو نيبري. نعم. صلى الله عليه وسلم. نعم. وقد مساء يهي. حافيا الممسيدة. نعم. نلالا بورنا في باد. نعم. وعلى خف. وعلى نعل. نعم. والبر. أبو بكر يحمله. نعم. إن رونديمبا. أبو بكر وتين وامبودمبا. نعم. ولا وكادمبا. جهاته الدالة. نعم. بنجيج مكو ني. يمشي أون يها. نعم. خيفة سبهولتي. نعم. العدمي أن. نعم. جوني نون. نيلان صلى الله عليه وسلم. نعم. إن كان نو أريد نو قال أبو بكر الصديق. نعم. وهذا أون ويكند يادون. أبي نندريان. إبجتي جلوري ما بديني. نعم. إبتوت واجي قوتين بي عبد الله ابن أريقط. نعم. أون كو كافر. مشرك. كون كال ديمودum. نعم. أون يوتين سورة. وها إنفورماسيون يلتو. نعم. أون يو وندي جلوري ما بديني. نعم. سب سب يلتي. ونا بفاي مدينة direct. te wana jihatil madina kile payas. Naam. Ndem jalti galleji mabbe. Sabu no nelaado hoti galle mum. Ande walani do. Ndeno suyi leydi ndi e koy wajibe. O yelto e der jammo. Be mbi ko fayi ga garu sawr. Naam. Be mbi ala o fayi galle Abubakar. Naam. De do ari ha galle Abubakar e der jammo e be jaadi fayi garu sawr. Garu sawr non woni ko manani joni januba. Bangi hirnangi. Madina kadi woni shimal. Naam. O liyoɓe jalte pay shimal e pay gaay. Naam. Wadde ɓe yiltoɓe jalti payro shimal. Naam. Sabu ko Madina mun ha baɗi wajiɓe. Nelaɗo waɗi ɗum noon ko majjimɓeɓe noon. Naam. Nelaɗo yaha garu sawr. Ndene ɓe e mona yaade lawol. Naam. Ɗum satti. Lawol ngol no muusi. Naam. Nelaɗo ɓornaki paɗe. Naam. Nelaɗo eɓat. wote keptindi transmude wona ƴebde koyɗe ɗe kufi o dañi hen probléme Aboubacry runki deeji nen banggue makko yeeso nen caggal makko nen banggue makko nana nen banggue makko ñaama caggal ɗum wattini ƴettudemo wombimba walla wakkimba woni ngabbude e hayre nde nden ari ha yettima wimbo jooɗo ɗo gaaro o e niɓɓiɗe kunus gaaro o ko gandiraɗo bolle ne koɗe hen o wi haat ɗo tawi bone ndewi kam ganduɗa ko noon Allah haaji an daɗa sabu daɗgol ma ɓuuri daɗgol am min jooɗo ɗo mbemi ya nder o yeehi nder o woni koye membade ko fittata ko o yiyani ɗum o memboto so ari gasguel o seeka wutti makko o ɗakka ɗum hen wutti gasi ko joguino ko morso mbo joguino o gasi heddi ko nokkuyel gotel o wi nelaɗo yo ar o ƴetti koyel makko sukki hen ndek boddinen nder boddi ndi yiɗi yaltude ronki nelaɗo ɗanimo ene aflimba boddi ndi soppimba o añi dilluɗi woto nelaɗo ummade o deeɗi ɗo hunde tooke ɗe naate makko o warñi guiɗɗe ne mbeddo gonɗi warñede nde yani Annabi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo firti guite muɗum yimko woni o wi wonko fiɗimi gayete nder gasga o yaltini koyal ngal o yaltini sallallahu alaihi wasallam tuuti hen kala ko tinanno e ɓandu makko Allah waɗi hen suturu natti musdem ha joni noon wajiɓe naate ladde nde nen jiilombo nen jiiloɓe trace o kadi yiyaka ha woodi mba Allah rokki mana haqqille wiyo yaha garu sawr ani wo yimɓe anduɓe ladde
waajo o nden yehi ha wayni paamɗo wonde ndeke o ko ɗo e poti faade o ari o yitte haara sawro kanko waajo o tewi Allah ene yamri lekki ne wiye biraa ɓe mbiya ɗum ko ra'at ɓe mbi wiide ko umma hilan lekki kiɗe fuɗi e damal ngal pooli ɗiɗi ene mbaɗi ɗon cabulu men goofi ɗon kadi mbaddi heen e nder hunuko haara o wimbo o jamal ene waɗi heen manal cuurel muɗum joni noon eɓen ngara waaji goto ari yetti o wi ɗo de o wawa ɗum wonde oɗo kam eɗi jibinede annabi sallallahu alih w sallam o koko ɓooyi joni noon o seppini wone sofde ɗo sofat ɗo omon huccite nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam omi hecci omo huccite Aboubacry Aboubacry o yii meɗen nelaɗo wimo o yiyani meɗen ko malaikeji keeɗi hakkude meɗen malaikeji tati ne goodi en berti bibji muɗumen o jiita meɗen te so yiin men o huccita men omo soofa te ko noon Allah waru ɗo noon hankkadi o rutti o wi ko jiimi ko ɗon kam waajo wonta toon jehen labbi meɗen a faami ko ɗo eɓe kooti hankkadi ɓe goni e yiide façon goɗɗo neɓe mbaɗata haɓe jiitamba eɓe jammiri wonde kala jagguɗo nelaɗo foti omo ɓuuri foti omo maayi haɓe totti ɗum temtere ngelo jeenaari eywa ɗum waɗi El Hadji Malick wi saamu eɓe coynima buruɓe huma maje maɓɓe summanna faaɗi masami hum nanɗe maɓɓe wala yara yiyata asamsanangi rum sun neɗɗo gonduɗo ko yaltata koye guiɗi no mbiyete guiɗi jawi donnondi salte gonowo hen ɗum wiyete rumsu wayino nangue fittahami enen guleki cattuki ñawɗo guiti suusa ƴewde nangue ɗum waɗi ɓe jiita annabi sallah sallam yabitu ena waala endahuma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e Aboubacry Abdoul Ilahi oɗo wiite ka Abdoullahi bun Abibacre oɗo ko ɓi Aboubacry Siddiq oɗo kañum waldate maɓɓe so walde maɓɓe si jeeyi ha fajiri yoni Abdoulahi ko neɗɗo pinɗo boy togos kono ko pinɗo joom haqqille jawɗo kadi famde si jeeyi ha fajiri yonti o yaltat e haara o fay Makka ha yimɓe sikku ɗon o waali omo ƴetta information ngaji holko kewe leydi ndi so yeehi ha jammari o dogo fayi to nelaɗen o haalan ɗum ko kewi o waala toon kadi ɗum woni yabitu ena waala enda humaɗe maɓɓe kamɓe ɗiɗo Abdoul Ilahi oɗo ko Abdoullahi ɓi Abibacre wa yar a amirun oɗo ndeysaan o maayi koye ɗayif kanko Abdoul Ilah Abdoullahi oɗo ɗayif ene o maayi wolde wonno o gaañi hen gaañande accani mbaw o maayi wa yar a amirun goɗɗo ne wiya Amir bun Fuhayra on ayna lahuma wonandeɓe oyo ulya wi min hatal ghanami sefre ndammiri Amir bun Fuhayra eɓe gaddirimba on no jogui ndammiri ndammiri ndi o wona koye orde diwan o so yeehi ha jammari o ara o jof ɗon o rokka ɓen ko jaari o rokka ɗumen kadi ko mbaldi so yeehi ha fajiri ari o nodda jawdi makko o tello hayre nde Abdoullahi ɗe rewanno ɗo en fayi Makka o rewa caggal muɗum belma trace o wawa momtade waɗa telɗen jiyede ɗum waɗi noon kanko oɗo Amir bun Fuhayra ɗum wonno liggey mabɓe Abdoullahi addata information Amir aynata dammiri tati ta'ama en adda ñamri lawum wonanteɓe filgar to wimbi to bintu Abibacry ɓi Aboubacry Siddiq oɗo woni Asma وقد تئبت وتمبينون في أمري في ذاته جوباري مك ورسوك دب وتمبين فيل أنا نيدي ينفف وعدد كبنيامي أنا ني ذات النداء قيني أمي كانكو أودو كانكو أودو عبد الله كان يمي أسمع كان من جيد يمي باب مجيد عايسة باب صح مجيد باب ذات النداء قيني جم بفتي إيدو بفتي إيدي سموها وإن رامرو لسك نداء جها
sabu tajji paftol makko li tarbiɗa hawa haɓɓa ya tuuba eskey bela wodini idil khidami o liggey andi ngeloba en jogi wide ta sufre wonno mbe wattono gelol mo ngandi men seeɗa ta sufre way kono ko nguru fewdirte ala fof ndonkuɗa tan wadde aɗa wawi wadde hen kaake ha heewa joni noon eɓe won tasuru mbeɓe jogui ndegi mana dammugol pewnagol en fewda hen fewi no wuuɗa ene moftora toon ko goñanɗa ɗar anani dey kosam ne woodi joni noon o yejjiti kanko suuk debbo o dañde kaɓɓol nden o ari o ƴetti paftol makko bonongol e keeci makko o yaltini ɗum o seeke hakkude o haɓɓi mana tasufre o haɓɓi kadi hursuru wondu ndiyam ɗum nelaɗo wimo zartaniɗa ɓayni ɗum o zartaniɗa ɓayno wa qarrani bi jimal layali jammaji tati eɓen ɗon e gaaro fiyi koye nder gaaro muhtaraman woni denaɗo o renira bira'ati lekki puɗkiki ɗon an ka buutin jambala summa wurku hami fonu ñaw hami minal hamam ko tarhim waɗa li darura eyyi anani de fonu ñawru fonu poli gonɗiɗi ɗon hamama tayni kañumen goofi ɗon noonne kay alkabuto o waɗi ɗon galle muɗum won suudu muɗum noon kay bira a kadi fuɗi ɗon e wadde noon sikki ala ɓe miijitaka wona aɗa yurno aɗa yiya neɗɗo wawi yurnade kono koko niɓɓil kunus eyyi te tara sala to qala sabiru lahu ndene ɓe jalti em ngabbe dow hayre sabiru hayre nde wimo ya rasulallah tella fahbit telle ɗe wa qala lahu o wi hira hayre wonne ɗon wimo ilay ya rasulallah orbe wala jami ara ngabbe dow kanko wi woto ngabbe makko woto warede iyam makko rufe dow muɗum janggari allah leptamba sababu ɗum ka hayre nde de woni haalde hira wimo yo ar ka ara ngabbe dow ɓayro salim nani de wabnul urayqiti oɗo ko abdoullahi dalla abdoullahi o wiite dalla o tinnini ala hayril imani ɓurɗo moƴƴude e ardiɓe imaman ko laawol hiratel umami ɗum ngol suɓede laaɓi oliyo o rewa laawol gandogol paygol madina hakkude makka e madina ko 500 kilométre woni ɗon oli o rew toon o faygi laawol yaman o telliri barul ahmar to maayi to fango ngo toon ndewri en famɗi dewowo toon waɗino haqqillaji ɗi fof jogata ken gabboɓe nani de wa amirun amir bun fuwayro ande gueloɗi tan jogino amir bun fuwayro gaynannoɗo on aboubacry mafñini ɗum caggal muɗum e dow ngeloba muɗum a siddiqo ardafahu wono mafñinima li kay yu'inahuma bel mo walluɓe kamɓe ɗiɗi finnaji e lawol wol hijami e liggey bel mo wol ko walli nani de eywa joni noon wal maalu jawdi lil gaar galle aboubacry aboubacry patron mbew kaake joni noon bam makko ko gumɗo babiraɗo wi galle o onon kam aboubacry wonko acciri moɗon asma wi o acciri amen ha heewi o ƴetti kaaƴ o fawi dow palantere o fawi hen comcom o wi baba pawɗo jungo ma onon mande aboubacry ɗon fawata kaake muɗum o wi acciri amen ha heewi o yeymi hulini woto yaat tan o wasa accirɗe mon hunde o wasa accirɗe mon hunde anani de wal maaru jawdi ndi lil gaari wonande wimbo o abdoullahi haamiluhu kañum woni dondiɗi ɗum abdoullahi asma'u oɗo sugu debba ɓulɓi jadda ha taaniko garrat o funti ñal irami e kaaɗe lo funti tanik wonde bamum aboubacry wonde aboubacry wonko acciri wogilo wiyama 5000 ko ɗum ujunnaji 5 ɓe mbi ko arbaatun ɓe ko ujunnaji 4 aw sittatun won wiɓe ko jeegom ko ruɓiyata habarama ende baadihim wona mabɓe ko ɗum jaari anani joni noon eɓen jaaha ni amar rafir est ce que aboubacry
eske o jadi lakal sawwa o fondi makana nokku maqila wu nyellirgal mabbe eɓe jahat ɗo eɓen jaha haɓe ngare hayre wotere mawde aboubacry telli fitti ɗum ha laaɓi ɓe nela sallah sallam naata pofɗen ɗo wakat nama nelaɗo ɗanima tahta less assafirete hayre al amami hewde moƴƴere eɓe ɗani ɗon anani dey wakkati ata ari mana kusba tan kosam lil badri min labani won curɓel kosam kusba tan ko curɓel manane joni lil badri wonande lewru ndu min labani e kosam wo jalibun o addi kanko aboubacry zaka ɗuɗam kosam min ra'ina gaynaka ala ganami e dammi gaynaka a wittiɓe ɗon o namni gaynako rokkimo kosam kosam ɗam o toɓɓiti hen ndiyam o yiɗa findinde annabi sallah sallam o hippi ɗon ha nelaɗo fini o totti nelaɗo yo yar sal ummu mabata ɓe jawti debbo en wiye ummu mabata nda tissade joom dammuhol ina ada fati sagalo hotti ar rasula nelaɗa ɓe ami hitande aljabbi hokkere wol isami fode ko caɗele e hokkere oɗo debbo o wiyete ko ummu mabata nani de o woni koye lawol saɗa fayi madina o joɗoto e hayba makko kala birtiɗo ɗon o rokka ɗum ko ñaami o rokka ɗum ko yari sallllahu alayhi wa sallam ndiyan yettimo ɗon yimbo ummu mabata beele wonko woni ɗo ken ñaami e ken yare o wi ala min gasni ha laaɓi o wi ngol tammol kumi ngol ɗayete o wi ngol de humi ɗum ɗo ko wasa wawde orde ngol anni ngol sellani ngol sengal tigi ko ngol ayino ngo wawi hulɗinade o wima aɗa yamre min ɓiram o wi bisimillah o anda annabi o jaggana dammol ngol ngol adda o ƴetti jungo makko malago ngo o momi yesere nde heewi dak kosam o gaddine kam ɓirgal o ɓiri o totti aboubacry yo yar o ɓiri o totti amir bun fouhera o yo yar o ɓiri o totti mana kefere o yo yar o ɓiri o totti ummu mabad yo yar kanko wattidi yar sallllahu alayhi wa sallam o ɓiri o joɗɗin ɗo wi joom galle ma sigari tota ɗum yar anani de joni noon nden gorko mo ko arti wi jaam en wonde dammuro mum pooɗ kon tan umme nder kaaƴ o wi jaam ande keddam nen ɗo o wi aha won gorko birtiɗo ɗo o sifanimo o haali omo mabadde o sifo annabi sallah sallam sifogol joɗɗugol o haali mbadde annabi o haali wajibi taariɓe annabi mbayi hormade annabi e fayida annabi o haali haw gasni gorko wi mataw ko oɗo woni kaltenoɗo eyyi somi tawinomo ɗo min jadano o accata kam ɗo o wiya namno on sal umma mabat namno umma mabat aw sal suraqata walla namɗa biteɗo suraqa malaga ko hawri ɓe saysami saysam ko puccu makko puccu joɗngu jutngu cilol ɓe mbeɗa ɗum ko manani joni e kongu ndimangu e hoore muɗum il kana tumdu o laati mustalla hiqan ko keptiɗa bil hayri e nelaɗa wal karami aboubacry moƴƴi teddu joni noon makkanaɓe jooɗima wona yewtude gorko goto ari o yetti o wi suraga o wima nam o wi min de toye dane mayde ede toye lawol lesgol mi yii toon hunde e yimɓe waɓen yahoɓe mbeɗa huli tan ko Mouhamadou e yaadi muɗum won wiɓe o wi on tan ko ni won wiɓe o wi on ala o ko kaari e kaari kaɓe majjiranoɓe jeeyi ƴewade mum nagam wacca yimɓe nde o yi galle makko wi korɗo makko ƴettu jammo nawa cangol padami toon hamara temdal ngelawɓe ne welama wiɗa rendude hay goto o acci ha yimɓe ndeeƴi o dogo tato ƴetti puccu makko o abbi annabi sallah sallam waari o faali annabi aboubacry wi en dañi haala en kettama nelaɗo ƴewanima nelaɗo en jangga qouran eɓen gondi nelaɗo noddi allah ya heeda hakkude amen e makko allah limɓe leydi o yaɓoy tan puccu ngo tuuɗimo o ara ɓajji he leydi omo jogii
sakusel makko tokusel on waɗi hen kuri makko kuri laañi on waɗi hen ko wiyete l'aslam l'aslam ene halla to halla kitabu aslam uji gonɗi ɗon ko ɗum cigaji walla ala ko ɗum kuuɗi e bindata hen so mbaɗ listihar ko hen e mbaɗirti kamɓe a windata hen naam winda e goɗɗo la winda noon e noon joni noon o yiɗi namnade cigaji ɗe beel kanko ko poɗɗo wadde ko waɗi ko walla o fonno ko waddata to guila hadma ko ummade o waɗa listihar wandi yana ko jooɗo kono noon o waɗi ɗum taw liɓama o weddi ɗum o wiya rena de o wi ɗum ɗo sirani o yeebi andi mbiɗa listihar sa waɗi ɗum yata wa yiɗani sa yanati jarani waɗi listihar asko waɗimi gabbaɗo anani de listihar ko gonɗa koye miijade mbaɗa listihar kono jaa ha noba ha won gonga mbiya waɗi listihar ɗum hattan fawñaden anani joni noon nden o waɗi listihar ko ɗum wimo woto waɗ ko waɗata ko o sali ɗoftade o diiri o fayi annabi sallah sallam puccu ngu lofi e nokku tiɗɗo hayte koppiɗi o yaltini kedi cigaji ɗe o weddi o yawa to waɗ o harti pucco ɗoofi koyɗe mum ma suuba caɗele feewi nden dartima ɗo koyɗe nanno ɗo ko wayni mana cuurki yalti ɗon jaggi hakkude asmane e leydi o andi noon ɗum ɗo bone gon ɗo o ewniɓe o wi tinni ɗe min de jam tan jaami o change programme makko o yoɓɓen padmba o ari ha o ɓalli nden o ɓallima o ñiraɗo sallah sallam min won anni mo gaddunoɗe mi kono mi yalti hen ha laaɓi joni noon jinmi ko wallidde mon jooɓari nokku naggam nen yeeso men ɓe jogui ɗon beyi ɓe jogui nayyi mbiɗa wawi rokkude mon kadi ko ɗon jooɓoro foof nelaade wimi min sohlani haydara ɓayɗa sohlani diina men a yahat lawol ma kono noon jaggu ko nokku ma koy woto hay goto tin eyyi kala biɗen arga wiɗum goto yaa ay ɗo wonno ɗo ɗon o munti santinel guil subaka hakkiki kala garɗo tawimo ɗon o wiyata wona o banggue de eɓe ndewani ɗum subaka o wonno annima ko warta annabi kikiɗo o wonti santinel kikiɗo ari o hooti o wino yo nelaɗo windanmo garanti nelaɗo noddi amir bun foyre windimo kayit o waɗe poos o kayit ko haala kala ene yeeso joni noon o yewti kanko o hooti o wi hunaka nde suraga feeñi nde gada hasina siddiqu seydina abubacre sunimi no feewi za wala hin ko joom suno cattuɗo min kawnihi saabu laatademba bi habibillahi guiɗo allah o za sadami ko derɗuɗo o yiɗa annabi sallah sallam hay hunde haɓɗum eyyi o wi balla accu sal bourayda namno bourayda ne holko dañi eyyi bourayda oɗo worrayi e gaynaka ala ganamin e dammiri gaynaka dammiri kedi on sa welama kedi namdoɗa ɗum anani dey eyyi bourayda mana kañum e hoore mum ene wonde capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo hefti annabi sallah sallam eywa yeno yettima nelaɗo wimo holi an o wi min bourayda nelaɗo wi aboubacry lawol mon feewi nelaɗo mbaɗo tafawol so tawi omo malkinoro gueɗe kewɗe so tawi manani joni ene addanamba famde eyyi o wi alhaali men ɓuuɓi alhaali men ɓuuɓi lawol men ɓuuɓi o wi on ɗo jeeyaɗa o wi jami ko min aslam o wi aboubacry salimna en kisi o wi hol qabila e maɓɓe o wi bani sam o wi haraja samu ko ya aboubacar fottiken gañimo wajo wimo holi an o wi min mum mouhamadou ibne abdoullahi rasulullah o wi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni o jabri allah joni noon o wi nelaɗo no gonirɗa ni a fotani natirde ni madina a jogo drapeau monde capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo kam fof mi jaɓi allah o ƴetti kaale makko o seeki o haɓɓi ɗum e gawal o ardi seeɗa ngo ɗum waɗi nelaɗo naati madina wona kamɓe ɗiɗi tan
haɓeeɗo lerde sabu ɓurayde kañum erdiiɓe ne jogii drapeau anani de ɓattene nagillaji ɗum noon o wi balsal bourayda an janngowo namno bourayde holko dañño e laawol mum bourayde ɗo wattini warra'i ala ganamin gaynaka danmiɗe masara awol ko yi fi tilabi ɓirgol albadri lewru min hudami e kosam gaynaka wirtimo monde aboubacry o wi gaynaka yo ar gay gayna o hol jeeɗe jawdi ndi o wi min komi gayninaɓe tan o wi jeeyi ɗum ko kaari kam fof ɓe gandimo ko makka naam o wiɓe par ce que kosam no dañoɗo o wi kañum fof kiɗe jooɗo won gongol noon battigol gongol gila ama lawol hay hunde ala hen ñalaɗo wiya yimare ɗum ɓirgol o wi bisimillahi ñalaɗo momi yaserde eɓe dañi hen keɓe jaari gueɗɗe fof nde o wi an kam an de mbaɗɗa ko ɗo meeɗa yiɗno ɗen waɗ ni holi an o wi somi haalnima a haalanta hay goto o wi ala o wi woni mouhamadou rasulullah sallllahu alayhi wa sallam o wi wadde mimi yardatema o wi ala kakijarani joguiɗa heddi ko sa yeehi sa yeehi woto haalani yimɓe ko jiiɗa ko tan sa nani noon gueɗe ɗe cattima martaba o ɓeydima aduna o fonati gabbaɗaɓe ngala anani ɗum woni warrayi ala galami wa ahlu makkata yimɓe makka naɓe lawlal jinnu sono wonano jinneji ma alimu eɓe gandata aynin taha hoɗo faandi daafi o duñowo al awsari bakkatuji ko sagami e ñabbuɗi sallllahu alayhi wa sallam anani de sugu debbo nane o asma en ɓe mbi min donki famde holɗoɓe ndewi aɗa andi so tawi aɗa yaaha mission baɗɗi ni ɓurɗo ɓalladema a haalanta ɗum sabu jomum wawi jaggede fiye sawa aboubacry ndenem jalti makka naɓe jeeyi ha galle aboubacry eɓe gaari ɓe tawi ɗon asma o wi hoto bamma woni ɗon mi anda aboubacry festiɓe allah omo waɗno hotonde saame leydi wiɓe ko abou diali mbi abou diali kañum namni hoto bamma woni o wi babam ala ɗo mi anda ɗo yeehi noon on fiɓe allah omo jogino hotonde saame leydi ɗum firti neɗɗo wonno hasbirte ene haala secret mbanduno ɗum waɗi noon gueɗe kewɗe sallallahu alih w sallam wi gueɗe moɗon yo mballitoto suuddi nde ɗum kadi ne walla kasa holtini zoubayrun mbiteɗo zoubayru rasulallahi nelaɗo allah sahibahu e gondiɗo nelaɗo on seydina aboubacry zilaqiyahu tumɗoɓe kawre makko birak binne omo wonde seto aba omo rutti min sami e sam oɗo zoubayru o umminom sama o hawri annabi sallah sallam e aboubacry siddiq holtiniɓe tumti daneji nonne kay en mbi talha bun ubaydillah onne o kawre muɗum onne holtiniɓe anani de ɗi kam fof koltiniɓe yahduna eɓe dawa kulla gadatin kal subako kamɓe madinnaɓe aw yarudum ha ruttaɓe harru nguri zahirati jollor ahlu atta ibil harami yimɓe madinnaɓe en foof eɓe dawat ɓe gone tertade ummotoɓe makka beela seto annabi ne ara eɓe mbaɗa noon yeehi ha nangue wuuli eɓe nattoyo taqallabu eɓe numtitima woni ɓe baklitima zata yawmin ñalawma il buyuti wonande cuuɗi ɗi wa qadara annabiya yi annabi o yahudiyun yahudiyanke alal lutumi omone dow sange walla nokku ɓamti tan a faami de joni noon wajiɓe tertima yeehi ha hedde 1 heure hay goto yiyaka ndegi yahudiyanke goto omo ngabbuno e nokku makko towɗo naada humu o noddiɓe qailan on won mbiɗi kad la jaddukum jiltono ɗon mbaɗa ɓanɗo non o ari malumo non o ari mu madinnaɓe jalti boowal ɗiɗegi ɓe daari ɗiɗegi fewde nelaɗa sira ane woni yaaciɓe fi silahi yimɓe jogotaji mabɓe goto fof yaltini jogui jogotari mum ha wiye wonde joni kam o dañi garanti anani de eyyo anani de laaɓugu eɓe kawre délégation o fi nahlatin e lekki tandarma ɗon manane joni
إذا كان غانسا قولهم كونغول مبه على دخولا ناته لا تخافا وتكوله شر ورد ذي الوغم جمغن جم هاسي داغال أنكر كسي وندني أمان بارون غاري أمين غير من فوبي joni noon yimɓeɓe si ngari Aboubacry nen dari kala fof salmina Aboubacry ñalaɗo nen jooɗi tan mbiyan hay hunde yaha ɓooyi seeɗa wayni nangue ɗeɓal heftare ɗo jooɗi ɗo seydina Aboubacry aɗa jiime makko tawi ko faray sewal walla goɗɗum ɗowdinimo ɗo eɓe gandi nde ko wona Aboubacry woni nelaɗo andi duuɓi ɗiɗi woni hakkude mabɓe te eɓe nandi nelaɗo sallah sallam ma janngoy ɗum yeesa e lillahi darru mujibin so accani ƴewdema ko projecteur wonata anandata e makko eyyi te kaddugal ngal ko gotal eɓe gonti gotum kamɓe fof ɓe gonani ne mbayi ɗum waɗi no yimɓeɓe donki andude tabarakallahu kaddugal ngal timmi andi almudo kam so wonde ceerno mum wonno ñantorto ceerno wonno ñantorto so yimɓe gari tan gandata ko won ceerno kono so tawi ceerno ñantima almudo ɓuuri ceerno yodde walla nande ceerno tan yimɓe ganda ɗum woni idlalu ɗowdingol so jiɗina kalife meɗen a siddiga Aboubacry arrafahum ɗum andiniɓe iyahu ene laaɗo ɓuɗ wi innahuna Aboubacry kanko de min afdali lumami walla lamami mbaɗɗon de min afdali koye ɓurɗo moƴƴude a lumami yaadiɓe sallallahu alayhi wa sallam sa yi on ɗowdina annabi awo anda wona kanko woni waajo ɗo yimɓeɓe gandi won ɗum arrafahum ɗum andiniɓe yahu wadde nde kamɓe ndeɓe gari nde adana eɓe donku famde hol gonɗo nelaɗo hol gonɗo goɗɗo ene wawi taw Aboubacry ganda ɗum kono hole mabɓe gonɗo nelaɗo wa min 8 ayyamin balɗe 7 jaaba woni ko taƴi ala tilkal masafat ngal ɗo goɗɗal lam yatam ngeloba o wonata halde o faye ngeloba nani dey baɗe ngeloba adba wona woni haddis amra ha o simi tuɗa bi adba omo wiya kaswa omo wiya jada wiyam fof kanko jeeyi eyyi min janggoy ɗum inchallah jaɓi inchallah على تلك المسافات جاب وتجي على تلك المسافات لم يتهم ويماني ولم ينمي ورنكاني وآناكي أنا ندي مساو يهي كان كونجلو بابا باسمة إندينك ربي جوما حتى أناخا هو جوسي لدى قبا إنكو بيت القبا بإمام ميلين من العاصمة وطلانتا تكاجي مدينة أنا ندي أدوما ɗo o wi ko adum nano wino kasma kaswa aduma ngelo ba sifu muɗum bila hammin bila daydi taw alda e loro wala tahami wona wemre hina sidadi duha nden satti feññangue ngue ladda fi hubbi mawlidi sappe ɗiɗi jinnede annabi jasmul nawawi oɗo ko noon wi bi hada ɗum ɗo hayre muktatimi wona ene suuɗo lada bani amrin ɗo bani amr ala haawi no fandinɓe kulla ɓulan kal towal fi dari kalsum ilaɗo jippi koye galle nde no ari quba o jippi koye galle kulsum najulu ɓi a hadmi witeɗa hidma alkarami tedduɗo oɗo noon ko surgu wonno ko surgu mo haddi tan ilaɗo sene yewta o yewta ko bayta sadin nani dey galle goto nan ɗon jeeyi ɗum ko sadta toon o yewtata sahaba wondiɓe makko al ulama amanane joni al ulama anduɓe o jippi koye oga kono noon galle nan ɗon takki ɗon délégation ngaji o yewdata e muɗum anani de darul khubayba galle khubayba oɗo ma haɗɗu kañum woni jipporgal allummatil amami manani joni jaadiɗi makko mo kalɗen nane lummami mo kalɗen nane min abdoli lumami kañum woni lumma oɗo jaadiɗo ala amami kewɗo moƴƴere mo moƴƴere mum filti anani de hunako ɗon ɗo ɓuuɓaɗo adara ko woni ki heptima leytelde suude bargal baroɗe koni o ali l'imam ali radiallahu taala anhu ma abdi afi omo wonde looɓe julɓe o badal badri ɓawnila sallah sallam lam yoɓumi o ñiɓanti makka illa 3 ayyami balɗe 3 وقد أمر يمري الهادين صلى الله عليه وسلم بهجرته فرق مرو تاريخ والتاريخ أمره وتاريخ هو تاريخ الهجرة هو يمر دون دو بعد ألندي إنبينا
nelaade wiine miyum on Ali ibn Abi Talib yo lelo e leeso mum anani de so lelima e leeso ngo o suddo ko suddotono ko yen subaka weeti nelaade yeehi lawol muɗum anani de eɓe jurni ɓe mbinde ko nelaade nan ɗo leli yen weeti eɓe tawi ko Aliyu woni ɗon eɓe jaggi Aliyu eɓe goni e fiidi caggal ɗum eɓe nannima e nder Kaaba eɓe cokimo toon eɓe jiiɗi information caggal ɗum mana eɓe ɗaccitima holko nelaade heddirimo toon bel mo ruttu zawil amanati en jangguima donc koolalen julɓe keddaki toon ƴeewa noon makkanaɓe eɓe salimamo eɓe tampinima eɓe lorlima kono kaake mabɓe fof kanko jogui e mbiyam ko Al Aminu koolala joni noon kamɓe hefreɓe ɓe desle mabɓe saabu nelaade woni banque mabɓe ɗon e moftat kaake mabɓe nelaade wi gonmi koye yaade an Aliyu heddo ɗo ha totta joom koolale holare muɗumen ko fof totta ɗum mana ko resdunomi ko tutta desde ɗe anani de ɗum heddunomo toon joni noon ken yaare 500 kilométres o yara ɗum ko koye o yara ɗum ko koye 500 kilométres o wona arde nde no yettiɓe ɗo ɓuuɓa ɗo koye ɗe hankkadi tufima ɓuuti sallllahu alayhi wa sallam fooɗi mbo hirɗi fooɗi mbe hoore mum wona e woyde duunima moɓi koyɗe ɗe sallllahu alayhi wa sallam mo horsinno Aliyu kanko neyi ɗum ɗiɗen woni cukalel ne yaari 10 ans ɓe mbi ko 5 ans o wondemo ha yonti resde o rokki ɗum ɓiyi ko debbo mbo ɓuuri horsindi kanko tan woni foof mum ha ɓeydo leer Allah en waddiɓe wallahi lazim anani de wadde donc balɗe tati o heddi caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam wa inna asbu'ahu ay feɗeno makko kanko nelaɗo gat qila wiyama qad damiyat ay ɗo joni ngolɗo jimol joni eɓe naati Makka ha eɓen maha Madina o naati Madina ha o bon maha Jamaka ɗum woni haalande men joni sen jeehi yeeso min tawi to yettade taw mo tagdi moye tartoyo anani de wa inna asbu'ahu ay pellel makko qad qila wiyama qad damiyat woni ɗiinude nelaade woni rondade muuɗuji nde mana jungo ngol tikkima ɗiɗam yalti hen yimɓe eti yo jooɗo oto ƴettu oto waɗni kanko salto kala ko yimɓe mbaɗata ɗum o waɗata sallllahu alayhi wa tawadu an yankinaareɓe wa qala o wi ma anta wonani an feɗelu ma anta illa asbun ka feɗelu tan bidami e ƴiƴam haydar ɗumatta kam liggade agamo o ñiiɓi endal ɓuɓaɗo dalan balɗe nayyi waɗ ɗo ko alhames aljuma samedi dimanche nayi de altini waɗ ɗon altini talata alarba alhames anani de alhames anani de wa assasa o wurgini o fondation ma qad kana ussisa ala taqwa la masjidum ussisa ala taqwa kañum woni ɗo a haɓɓan taqum fihi rijalum nan toon anani de yo assaso o worgini ma qad kana ussisa o waɗa ngorode fitta ɓaye kulol Allah ma al udumi wondude nandiral e kawral o waɗi ɗum وذاك ɗon awwal woni arwande ma salla nabiyu bihi jama'atan ɗo nelaɗo juuli dental kewgal ala nan hawno feeñi ma ashabil karami sahabaɓe mbaɗa saffeji aduna ha heewi dak o juuli dental sallllahu alayhi wa sallam بعد سؤال الفاتحة.